أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المؤبد الفلدو المؤبد الجن محمد جولد سيدي جمواله من هن كنال مدماس بلد نوغاه جوي لرويهن أكتوبر hirande ujunnaaji ɗiɗi e nogas jibineede Isa hirande wuluuri e temeɗɗe nayi e capannayi e nayi fergo annabiijo Muhammad no Allah ɓeyri yurmere makko hisnamo. En ngari e winnande meɗen diineyankoore nde bowɗen wadde e nder programme men he Dimas Bimbi. Han kalammi ni ko joggol ñamaade waktuuji ñan en kaali affaire juulde. No ngandi o waktuuga meɗen fuladu ko ƴaawde to leyɗeele Européen ƴeto ɓursa ɓuuɓde nga leyɗeele Afrique. O waktu toon ɗinin toɓa taw wonaan toɓo no toɓo meɗen ngooni. Waktuuji ɗi ko subaka ittoo toon noon ɓuuɓat te enen mbiiɗen neɗɗo ko maa salligoo nde juulde mum nde sella. Subaka ɗo jogii probléme ji ɗiɗi: celliga gonngol, heppingol e waktu subaka mo fora juuleede oo. Si Allah waɗii noon a weerori haa a tawayii waktu oo yawri jooni woni a ñawliima ko a yoɓanni. Sariya wi'i si woni a yoɓanni subaka ɓay subaka kam so ɗi janngee han koro dow janngere hay si a yoɓoyam mo ñalooma han. Kono juuldannoɗaambo waktu subaka oo ni si ana yoɓoya han ko noon joɓrataambo. Subaka uyriraake ɗanngal e gonngol ɗum mum kadi uyriraake. Subaka jannge ko darɗe ɗiɗi tan, kala mo lamɗiɗaa waktu subaka wiyatama ko darɗe ɗiɗi. Hoo noon a fini ɗo he subaka yonde pinɗaa calligoɗaa nanngaa kursi ma anoni wirdoo. Sariya wiyoyde yiɗi si a salligiima han naa juulaa darɗe ɗiɗi on tuma puɗɗaa birde gonngol. Sinno a hulii watano a ngon juulɗaa darɗe ɗiɗi yo pootoɗaa, juulɗaa darɗe ɗiɗi yo pootoɗaa, calminaa pootoɗaa haa si tawii woni sallijo oo wi'ii assalaatu hayrum minan nawmi on tuma juulaa darɗe ɗiɗi ko ɗee mbiiree raka'atul fajiri, ɗen njiidaani he ɗee ɗe juulannoɗaa pootoɗaa, ɗen ko watano a ngon. Ɗen ɗiinin teeŋi sunnaaji ɗi piiw ngalaa ñamaande si yawri tan yawri so wonaa ɗee ɗiɗi. Sariya wiyo ɗiinin lamdito maaɗe ɗi ƴamtamaade haa midi yona. Ko waɗi ɗum noon ko ɗe keew baraaji. Sino woni mbimi on a weerori ko a yoɓoyan ni a wattaaɗe rawo on tuma ko farilla o juultaa subaka o juultaa haa gasa. Si hawri waddu haa yawri han witteere yawri nanngee rawni ɗoon haa midi ana waawi juulde raka'atul fajiri. Juulaade no juuldannuɗaa taa waktu sallijoo wi assalaatu hayru minan nawmi. Musidɓe am ko nii subaka juulderee. Ngaranen fanaa. Fanaa fuɗɗi ko iner ɗo mooɗon ɗo gonɗon ɗo walla gabboɗon waktuuji ɗe kalifaaɓe mon diine ɗi mbaɗani on ɗi wonaani kamɓe jawraa kori iner e désert. Fanaa ko darɗe nayi. Darɗe ɗiɗi yidiiɗe ɗee ko faatiha e kala simoore nde mbaawɗaa e kala aaya mo mbaawɗaa.
koro les jangara bakiro da non si ano jangahan ta adiwani karfe de harfere harfere demgal manga rewalo mudu jodo daya sa juli dan idinde junnuda bi subhana rabbi allah ala bihamdi subhana rabbi alazim bihamdi dum ta ala junni sa juni rima bi asmi allah liman hamidahu an waawid allahumma rabbana wa lakal hamdu les min ko non jul dammi sa suji don do cujjuda do bi subhana rabbi alazim bihamdi subhana rabbi alazim bihamdi la bitari ya gayni don si ko didi kedda njododa attahiyatu lillahi azakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ko o tayi jango era jangu de waktuji di pi ko o goro ala dimmo awa ngimula ganda darle janga fatiha tan to les bayre ko fana jodo da ta ngimoda hin ganda fatiha darde wonde fatiha tan jodo da ta yoda chalmina no julduda fanani ko non kalan juldara alansara ko worum ko mbadi woririndi garenen futuro futuro dirabidi si tawi woni a ari a heblodi woni saligi burna nani anki goddo le mun daga yerno mun daga si neddo woppi burno gongolan ho yulinde yakoro o yakarako awa yakarako yulinde bonta ko sunna woni si hauri ana heppi ana hauji a wirino allahu akbar a burnani ni demande selli ala bakat jula da ni futuro de den ko fenyinat fatiha simore wotere barani ni de den ko fatiha tan to les geje ko darne nay didi de ko fatiha simore jangara do tayoda tayemana jangumina o didi barani de ko fatiha tan joni kam ko heddi bayro on on liggoyro jula subakaran dawa law yoto da ta ligima de dalarama ha baba julde fana nyawlo da fana nyawlo da alansara nyawlo da futuro gartoya geje wana antuma ko lora gol nyama wala defa sariano wi majjidi di balo di han nyammi dinin waktu dinin nyantawo jatundula bangatan antuma pudda moy antuma ko afudoro nga fana jula fana chalmina ngarna alansara chalmina ngarna futuro chalmina ngarna geje toujours si ay jiri han koro puddo daro puddo sa waktu be julda dum no juldete ni joggol nyamaane he tottugol kono nyawlor daani to jobraha si nyawlu a waktu o ko mo julte darde nay si ayo boya han ko darde nay si hawri ko kodo ya guire redo waktuji ko darde didi nyawrida hay si arsige galle ma ko darde didi joboyra awo joni heddi ko gede batte de wobbe min biya ko wirde he min de ko jangumi ko ko annabijo daliko si asalmini subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar de di ko itari ko ngol be balaam chapantare itari si ayidi bala subhanallahi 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 chapantare itari ngara alhamdulillahi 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 chapantare itari ngara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar chapantare tari si chapantare tari la bitare ko chapande jenay jenay ontuma bi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu
nahun mun ko wala ulham yuhi wa yumit wa wala kun shay qadir dum timir sa tamdal de si ayidi an kursi ob subhanallah alhamdulillah wallahu akbar balina ya bere wore subhanallah alhamdulillah wallahu akbar balina ya bere wore ngasi ko ndu wirdu annabijo dali heddi joni enen da enen birdo wirduji goddi din ko jida din kala he modum palo yaado di wala wirdu sahamati jani di lamdi keborgol di lamdi dole di lamdi jande di wodi wirduji goddi di woni lazim horema ane horema ko odo birdo odo wirdu kono alla yafuma odo kono kalfede goddum min ko dibi duji di birdo romi de odo wirdu kono alla yafuma odo wirdu no alla udi arseke ma da wor rena ma hanbe ma de den kala ci moje di godi den kala pala dum ko gabawo dudal ga no disa gabawo dudal ga haju ji men di kewi kala haju di wodi du amu si awawi be a goddo du anum ni woni ko puddo sen dudanga heddi ro ko worbe kany andi o ko musa hadum on to no dammi gayay bayti on gandi portable wori wadi ro der e ro yaay dum si anno di gayay dum ko e min tan antan nan en tan nan ndisa sa no dirino to deru dalto a dum ko majuda nga pinana hajuji non nandani en gasni to bangal juldero joni garen keblo ko wire nafila ko nafila di jogi sifaji didi nafa darde didi fatia e simore chalmina darde didi yo chalmina darde didi yo chalmina hasia hoyima han bada wohere kalam simore ne bawla fatia e simore sino woni ana way qul wallahu wala uzu bi rabbil falaq wala uzu bi rabbin nas sariya wi di yidi bada din e darne wohere bare dininde o ko sifa dimmo on ko par darde nayyo chalmina darde nayyo chalmina on kalan siko jemma nafrata a ngodi nafila e barindola wohere toujours on tuma ko gale alla di yidi gale siko labi joy chalminda par didi habi darde sappo bada didi godde wala bada wohere wala sappo e go siko sappo e didi bada wohere haybe sappo e tar o won nafila sumaye o aw nafila sumaye wi aka ko e sumaye ramate ko kalan wattuma keɓorɗa jemma nafa torɗa alla jafigol e arsike e cellal e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo surram alla ko pijiɗɗira ñagere oko ram dandam ɗum tawa ɗon oko ram dandam awa si woni ana ɗo suuduma sariya wiyo ɗi yiɗi si a salli ganima fana ana jogi waktu jaƴɗo nafa darɗe ɗiɗi walla nayyi on tuma juula fana o si a juuli fana o nafa ɗiɗi walla nayyi gasi si alamsara foti a heɓodi nafa ɗiɗi walla nayyi ɗo he a julde alamsara si a juuli alamsara ɗon nafarake hakkunde alamsara e futuro nafarake moƴƴani ko harmu si futuro a juuli ɗum nafa ɗiɗi walla nayyi pohroɗa si juula julgol geƴƴe foroyi ɗon kadi nafa ɗiɗi walla nayyi on tuma juula geƴƴe si a gasni geƴƴe si a yiɗi mbaɗa safa e witiri si an hori ko koriɗa o non kam wat safa e witiri o musidɓe ko ni woni affaire julgol amma musidɓe am rewɓe ɓe yimɓeɓe goɗɗo meɗi kam wiide yo kañ nani ho wiya debbo ko julgol ɗum to suudu gorko muɗum to ɓuri baraji julgol moto juma oo julgol to juma ɓuri baraji kaltidirane gonga yimɓeɓe ɗal ko miji ko pewrino l'islam fewrintake l'islam ɗi winda si a fewririma
jangube be garen be be o wona gonga hali ta tan woni awa wa yaadar jamaaro anani no dinanu jogoda gude birde cukkude gude birde cukkude tan do si ma de barayi de terde maade de walla yeso ngo sabbu ko tuubo ngol alla jahantani yulda wonde be gona ga baawo be calmina hangi mo la garta nabi mi on nanani to bangal wirduuji to ton ko go jim ko faalaawo no dammi cen aliw o do haaju baado ni eni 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 ho kam jangante medu ma ko do ni jangirte ko o er battaamo ay musibe teddume ko ni woni hakkunde janguɗo e mo jangani si don yawri on tuma non garanen togona seeɗa sabu en jottaki toon daw yo ɗum ko wiyete 31 e ko ɗum woni mawludu nabiyi 31 ko baggol welende jibinegol annabi Isa ɗum taw won 31 wona hay hunde mawludu nabiyi ko baggol welende jibinegol annabijo awa mi haalna on ni mawludu nabiyi ko ndu lewru darinɗo ndu balɗe mum sappo e ɗiɗi wona ñaamɗe watte ñande jemma on jemma calligoɗa juula darɗe ko kattanɗa wona fiilaje ɗe ɗiɗi han sappo e goo nogaasi goo sappo e tati sappo e jowi sappo e jeɗɗi sappo e jeenayi nde won tan ko gale on tuma ɓaga kursima o janga fatiha piɓa anndiye ano wurtina jemma o allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ali muhammadin wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim ko kattanɗa wo si a gasni ɗum on tuma du anoɗa hoore ma du anoɗa annabijo mbaaloɗa a tawama he wursinɓe jemma he amma no ɓeeɗa ɓe luukoɓe to jamaji toɓe ko luukaari tan ɓe ɓurimaade kono so ala ɗo windi ho wolde manna mawludu nabiyi ko defante walla ko jamawate ko wiya ko goto ɓe no wursin jemma o a tawama he wursinɓe donc debbo wursina jemma jibinede annabijo gorko wursina jemma jibinede annabijo min mi yaataro jama min ko ɗo suudu am ɗo baɗanmi ko baɗanmi komi waalo gasi aywa si ɗum yawri bursingol jemma o mi haalni o no watte wona jema ko kala ko wursinte enen noon en jottima dula kala ko defarake ñaame woni wona diine onon rewɓe onon tampina to bangal ɗe diine mi ñaagima on allah henduraɗo muɗum kala ko batton ceerno aliw ha ɗum ɗo ariide hoko l'islam wi hen mi haalna on suwa dewle mon to walla dewe allah moɗon ɗo walla weleendeji ɗi batton ɗi ɗi woodi ko lamdotoɗa ɗum ko min tan an tan gayas sinon ko yimɓeɓe piwo lamdantoɗa awa musidɓe mi nani on kaali affaire lamde ɗe enen ko enen puɗɗo si en ɓoyri ɗo lewru lebbiɗi lebbitata lamde ɗe guytoto par ce que ta goto ɓe anndi goɗɗum haqiqa tan neɗɗo koko annda ko lamdoto kala ko ojom annda ko ɗum lamdoto muñane yimɓe ɓe lamdo ko ganda ko ɓayte ɓe meeɗa heɓde lamdeteɗo ko ɗum waɗi ha sukodiri ɗum iwoyat enen wona on gandi ko ayna en gaynakoɓe si ari hen ñande arinde beeli ɗi piɓaɗa ndiyam konoɗam wuddat ɗam yartako si ɓoyoyi hen kontina toɓgol ɗam taƴa ɗam laaɓa pos gara jara awa yimɓe poɓɓe temedere e temeɗɗiɗo e goo ɗum duɗa nga ɗon yaratani en mbawata wonde enen piw kawren ko ma wooda toujours biɓɓodirɓe seeɗa muñen ɗum muñen jaaren cetti cetti lamde kala ko jiɗɗon lamde ɗon muntaga jaabo walla min mi jaabo ɗum iwanni si en jeeheɗo lewru lebbi ɗiɗi tan iwat par ce que duɗal ngal wona han wona contrat balɗe lebbi ɗiɗi walla lebbi tati ala ko tant que mino wuuri muntaga de wuuri
mi jaari on, mi weltaniima on, debbo mum, gorko mum. Ko ni watte enen kalan baawen worɓe si immaniima dewgol Allah han taa aɗi waawi ɗum de suudu mum to lamɗoyɗaako a waata an ko mbatta yo lamɗoyoɗa ceerno ala e ceerno yoneen taa ɗo gonɗa ɗo ɓattaake ceerno e ngaroyanani juulɗeele ɗe juulɗe layaaji juulde suumaye je mawludu nabii ɗum wona juulde juulel haaran ɗum pii ko du'awuuji mbatte wona ñaam juuji musidɓe am rewɓe e worɓe han ko ɗum gaddanmi en duuɗal fuladu on jaarama no Allah wajjam inchallahu rabbi han ko dimas tenen talata alarba bimbi mi weddoro goɗɗo kala si Allah jaɓi on jaarama amma tafsir o min waɗa programme o en tafsirat si Allah jaɓi en tafsirat tafsiru moƴƴo so Allah jaɓi mi ɓaŋanammo tan haysi ko ayeji tari kam taa ɗen ɗi lawlimi hanna on hoko waɗi o aya jippi e hoko o nafi e ko nandi hen allahumma rabbi salli ala muhammadi wa sallim.